Assalamu aleykum yeeɓooɓe chaîne mon Gatamari TV, on calminaama, on njuuraama, on bismaama également ɗo to chaîne mon mo ngannduɗaa ene adda mon actualité football ko faati e nawetaan Njum. Hannde noon ngummiɗen ko to Njum, ngarɗen ɗo e Podor pour les phases départementales 2022 mo ngannduɗaa hikka waɗata ɗum abrité ko ɗo stade Alassane Wade de Podor et également stade mo Ngendaande, ko toon phase départementale jouata hikka 2022. Ko noon kadi oɗon mbiya hoto mon yejjit waɗde abonné mo ngannduɗaa oɗo chaîne mon woni chaîne mon Gatamari TV. Kadi mbaɗon activé la cloche de notification, kala ko ari ɗo ene waawa so mon humpude. Kono mbirum ni ɗo jooni actuellement eɗen ɗo to Podor, stade Alassane Wade pour yeeɓde match uji ɗi ngannduɗaa les représentants de Ndioum, de la commune de Ndioum, woni de la zone de Ndioum, woni ASC Darou Salam, ASC Dental e ASC Medina Niang, ko ɓeyɗon ASC ji tati ngannduɗaa mo représenté ɗo Ndioum. Kadi en jejjitaaka aussi ne waɗi ASC mo ngannduɗaa nen ari ɗo woni ASC Kahel. Kahel également ko Kahel Diarra waɗi première participation mum ɗo e départemental 2022. Kadi aussi kadi en jejjita kadi ASC mo ngannduɗaa ko on woni champion zonal to zone Gamaji woni ASC Thielaw. Donc ɗi noon cinq ASC mo ngannduɗaa Gatamari TV ma waɗ ɗum couvrir adden mon ɗo inchallah kala ko ngannduɗaa heewi ɗiɗo match uji ɗo e chaîne mon Gatamari TV. Voilà, jooni eɗen ɗo e stade Alassane Wade Podor, phase départementale 2022. Eɗen ngonɗo le président de l'ODCAV, monsieur Aboubacry Ndiaye. Merci, ma calmira e yeeɓooɓe chaîne Gatamari TV. Merci monsieur Thiam, Allah jaaraama, a jaaraama. Ko adii fof, caggal yettude Allah e juulde e nulaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en calminii Gatamari TV, denndaangal haralleeɓe liggotooɓe heen ɓe. En calminii mawɗo o, hono Bocar Sall, en calminii onon équipe mon waɗɓe déplacé gila Njum ngari haa ɗo waɗde suivre phase départementale mo Podor édition 2022. Exactement, mbiɗa anndi phase départementale Podor édition 2022, mais hikka waɗi changement seeɗa par rapport aux deux poules, waɗi abrité ko Ngendaande e Podor. Holko addi changement oɗon par rapport e année passée ji? Eyi, no mbiɗa ni ko noon tigi rigi. Aɗa anndi hitaande fof, so ODCAV jooɗiima ina ɓulno hol waylo waylooji waawi waɗde haa phase uji ɗiɗi ɓura welde, haa ɗi ɓura jirwude. Hikka noon nde min njooɗii nde, ɓe mbii ko yo min ndokku chance won e ASC ji ɗi ngannduɗaa ngonaani, par ce que so rewi laawol ko champion ɗi tan poti arde. Kono wiyaa yo rokku chance heddiiɓe ɓee ne. Min mbii waɗde 32 équipes yo min mbaɗ ɗum invité. E 32 équipes noon, so tawii min ngaddii ɗum kadi ɗo e nder Podor tan, ina waawi daawal ngal wooda no wayi. Kono kadi ina jeyaa e ko saabii ɗum ko, Ñandaan ñaagii, sabu min njooɗoto zone ñaagoo wiya ina sokli waɗde accueillir phase uji ɗi. Donc Ñandaan hikka kay ñaagii. Fof e waade noon min ƴeewi tawde Podor kadi ina jogii stade baaɗo ni, min mbaasa jouer fof tan Ñandaan, min mbaɗi ɗum deux poules, ɓe jouer Ñandaan, ɓe jouer Podor. Terrain o ina jeyaa heen. Exactement, no mbiɗa ɓe joue Ñandaan, ɓe joue Podor. Est-ce que les matchs se font d'une manière simultanée, to jouat en même temps, walla ko des journées ɗi mbaɗɗon programmé pour les deux stades? Eyyi, ko de manière alternative. So min joui hannde Ñandaan walla balɗe ɗiɗi Ñandaan, min egga, min ngarta ga kadi, min joue ga kadi. Eyyi, so min joui ɗo kadi ñalawma walla balɗe ɗiɗi, min ndutto kadi Ñandaan. Kono est-ce que ɗum muusaani par rapport e organisation? Bon, ina muusi, kono noon, nde wonnoo ko initiative ƴettaaɗo, il faut min njaha haa joofa, min ɓeta ɗum, min ƴeewa, tawi ina teddi janngo e jam, min mbayla jaɓɓal, kono tawde min njaggii ɗum tan, ma min njah tan haa joofa. Inchallah. Faade organisation, mbele match uji ɗi puɗɗi ɗo haa ɗo hannde, on ODCAV dañaani problème uji ko faati e organisation ɗo? En njetti Joomiraaɗo no feewi. En njetti Allah, en njetti kadi zone uji waɗɓe accueillir, la zone de Niandane et la zone de Podor. Kamɓe fof, membre uji comité directeur maɓɓe ndariima darnde faayodinde, jaɓɓi ODCAV, walli ODCAV e njuɓɓudi organisation o. Ɗo ɗo njaareɗon hay caɗeele goote ngalaa. Hannde ina wayno min ngaynata les 16e de finale. Match uji keewɗi jouama. Hannde 16e de finale gasata, janngo min ndutto Niandane. Vraiment hay problème gooto dañaaka haa ɗo tawa ɗo njaareɗen, en njettiri ɗum Allah. To njaareɗen ɗo, mbele eɗen mbaawi wiyde ko kaari woni parrain édition 2022 départemental? Effectivement, so a yii mbimami ko Niandane ñaagii jaɓɓaade phase uji ɗi, c'est parce que parrain o ko maire maɓɓe, kanko le directeur de l'AGETIP. Donc kanko woni parrain édition 2022. O yiyaama, o fuɗɗiima waɗde heen golle paayodinɗe. Vraiment eɗen njogii kadi espoir wonde phase uji ɗi ma ndew laawol, final o kadi ma won final mawɗo inchallah. Inchallah, ɗum woni namdal, dernière question mo namdal ma, mais inchallah président ina suwa seetude kala nde tournoi o ne yehi ne waɗa évoluer, en même temps min ngarti mbaɗa sakkiri yimɓe ƴeewa hol to phase départementale o yarete. Donc dernièrement konngol mbaɗta lancé chaîne Gatamari TV. Mbaɗanmi lancé ko caggal yettude mon d'abord. Mi yetta mon, mi ñaagono mon Allah moƴƴere nde Allah nimnata télévision o, haa watta yeeɓeede Fuuta kala, taw gooto fof huɓɓat téléviseur mum, poste muɗum yeeɓa moɗon. So ɗum yawti, eeraango mbeddotomi ko eeraango fair play. Yimɓe ɓe yo nganndu ɗum ɗo. Kala ko pooɗe, yimɓe pooɗondiri ko gooto tan waawi nawde. Donc, ko e département o ko gooto, Guédénaajo o, Jumanaajo o, Ceelawnaajo o, Ñannanaajo o fof gootum. Donc, gooto tan waawi nawde coupe o. Gooto fof yo artir haqqille muɗum, waɗa esprit sportif, vraiment, ɓe njuwen e dow jam, final o wona final patamlama belɗo. Waɗɓe men ƴettude araraay o e mbo hawi o ñande final o, ɓe mbaɗa men représenté phase régionale. Vraiment, ɓe mbaɗa men défendre, ko ɗum ngon eeraango mbaɗanmi. Assalamu aleykum, min mbiyetemi ko Mamoudou Sall. Jeeyami ko Ñannga Waalo. Ko mi membre CD ODCAV. Ko min jogii, ko min kalfina commission d'arbitre e nder ODCAV mo Podor. Voilà, ngartana min seeɗa par rapport, en njii hikka départemental no waɗi quelques changements, woni ko deux poules, won poule gooto gonɗo Ñandane, également won poule gonɗo ɗo e stade Alassane Wade Podor. Holno mbaɗirɗa géré par rapport e arbitrage ji, répartition maɓɓe? Waaw, desi muusde seeɗa quoi, mais aussi yettude Allah. Nde tawnoo huunde en ngona heen kodo, en boyeni haa no feewi, parce que avant tout d'abord ko footballeur min ngonnoo. Nde min ngummi toon fin carrière amen, min ƴetti arbitrage, haa min njehi retraite, hannde en dañi heen expérience. Min ngonɗo duysude sukaaɓe ɓe, poule uji ɗi, bon, caɗeele no woodi seeɗa quoi, parce que effectif o ndeɓi manqude. Mais ene waawi waade fof, en mbaɗi ɗum géré haa ɗo, hay caɗeele gooto alaa quoi. Jooni so min njogori fettude ga, jooni kala mo nganndanɗaa hoore ma ni, a alaa e oɗo programme, ko aan addata hoore ma, heddi ɓe ODCAV addata ma quoi. Ko noon situation o yaari. Par rapport e transport o? E par rapport e transport o, eyi. Eyi. Est-ce que wonaa grève arbitrage ji kadi waɗi problème pour déficit arbitrage o? Eyi, ko grève arbitrage ji waɗi ɗum. Mais so a ƴeewi grève o, pourquoi waɗaani impact e phase uji ɗi? Les meilleurs mbaɗaani grève. Les meilleurs mbaɗaani grève. Les meilleurs arbitres quoi? Waaw, mbaɗaani grève, ko ɗum woni problème o quoi. C'est ça. D'accord, donc ce qui veut dire actuellement, ko njogiɗaa ko e arbitrage fof ene waawi waɗde gérer tournoi o haa joofa? Non, to ɓurno saɗde gasi, parce que ko huitième finale min naatata. Aɗa anndi équipe aji ɗi presque ustima. Ɗum ko yettude Allah quoi, haa ɗo en ngalaa déficitaire, bon. Vraiment c'est prenable quoi, te inchallahu taala ça ira. Oui. Inchallah, Sen Ngatamaare TV wonma remercier. Ok, merci aussi. Fof Sen Ngatamaare TV, eɗen ɗo e phase départementale 2022, haa jooni eɗen dardi ɗo le président de CGRP départemental. Ma salmira e yeeɓooɓe Sen Ngatamaare TV. Merci, Sen Ngatamaare TV. Min mbiyetemi ko Boubacar Sall. Min woni président CGRP départemental. Min ɗo hannde e stade Alassane Wade mo Podor pour waɗde dernier jour premier tour mbo poule B o. Bon, min mbelti gargol mon ɗo. Emin suivre mon e à travers Facebook e geɗe mbaɗe noon. Hannde so on ngari haa ɗo e Podor, emin njii mon ɗo kadi, emin mbelti heen dal. Voilà, ko faade ko phase région, phase départementale o, ko côté CGRP to, est-ce que hikka ne waɗi vraiment des difficultés ɗe ngannduɗaa on dañi ɗum ko faate commission mo njogiɗon o? Bon, certes, pour l'instant kam, min suwa dañde cas uji ɗi ngannduɗaa waɗini amen difficulté, parce que kono y a des cas, mais alhamdulillah rabbil alamin, cas uji ɗi fof waɗama traité e waɗama vidé. Min ñaaginoo Allah noon, yo fuddiri ni tan, yo joofir noon. En tout cas, pour l'instant, min suwa dañde cas mo ngannduɗaa c'est exceptionnel, no waɗi amen. Est-ce qu'il y a des équipes qui ont perdu par pénalité, par exemple, par réserve walla sanction? Non, il y a des, au niveau des phases départementales, pour l'instant, d'après les dossiers qu'on a tranchés, vidés, alaa équipe tawo basɗo par pénalité. Mais sur les verdicts que l'ODCAV donne, parfois il y a des appels que l'ODCAV waɗi casser verdict aji ɗi, waɗi maintenir le résultat acquis sur le terrain, walla doni, bon. En tout cas, pour l'instant, tu sais que nag, kalanmi koye ko waɗa ko siégé, il y a des dossiers qui sont en instance. Suwa ƴeeweede quoi. Voilà, Sen Ngatamaare TV wonma remercier, président. Merci, emin mbeltini mon, e kadi vraiment yo on jokku golle. Min mbeltini mon no feewi, min salmini kala ƴeewooɓe Ngatamaare TV. Sehilaaɓe amen wonɓe Njum fof, emin njaaro ɗumen, emin njetta ɗumen. Merci. Ko noon tigi ɗo e stade Alassane Wade Podor ɗo, ngannduɗaa ko ɗoon poule A joui, ngannduɗaa ko ɗoon équipe aji Njum ɗi, équipe aji Kahel ɗi, également équipe aji, également mo équipe Thielaw, kamɓe fof ko ɗo ɓe keeɓi jouer, comme no njiirton ni caggal am, ko supporter uji ngonɗo ene mbaɗa animé stade Alassane Wade ɗo Podor. Donc e nder heen match ASC Darou Salam, ASC Donnay Tareji. Donc ko ASC Darou Salam tigi waɗi battre ASC Donnay Tareji. Match mo ngannduɗaa c'est un match âprement discuté entre les deux ASC, woni ASC Donnay Tareji, ASC Darou Salam. Mais ko ASC Darou Salam waɗi remporté la rencontre au séance tir au but. Kadi en ciftora e nder match o ko ASC Darou Salam, ASC Donnay Tareji ko un but partout wonno. Et le but de Darou Salam est marqué par Pape Maké Ndiaye. Match mo ngannduɗaa muusino. Jooni jooni en namnoto le grand technicien mo ngannduɗaa ko Makki Bocar Sall, kanko gérata kala ko faate réalisation chaîne Gatamari TV. O addan men image uji match oɗon. Jooni jooni yimɓe ngarta e ɗo e stade Alassane Wade de Podor. Bon, assalamu aleykum. Min mbiyetemi ko Seydou Tall, mi woni capitaine ASC Darou Salam. Ko adi fof, alhamdulillah quoi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko yettere Allah no feewi. C'était un match vraiment difficile, très difficile, très difficile. Mais quand même, Allah waɗi hen sutura, hamen jalti hen quoi, inchallahu rabbi. Allah waɗi hen sutura, min jalti hen. Koy aussi, ɗum kadi aussi kadi ko yettere Allah quoi. Eyyi. Voilà, min njii on na dañi penalty, mais dernier moment, à 95 minutes, ɓe dañi penalty. Vraiment, on ndonki waɗde maîtriser défense ha ɓurti walla qu'est-ce qu'il y a? Bon, match o moom no ene, omo ɗesi hawnade seeɗa, parce que minen mbaɗno mené 1-0, mais nde yeehi nde ha seconde période no min ngarti nde, c'était un peu difficile pour nous. Eyyi, parce que waji ɓe mbaɗani concentré ha instant goto, waji ɓe mbaɗi amen dominé carrément, ɓe mbaɗi amen dominé carrément. Eyyi, Allah waɗi noon yeehi, yeehi ha rewi, waji ɓe aussi, arbitre hokki ɓe penalty, ɓe dañi penalty, ɓe tiri, ɓe joftima. Yeehi ha instant goto aussi, koye temps additionnel mi heddino 7 minutes, min Allah waɗi aussi minen min dañi hen penalty. Mais finalement min mbaɗani concrétiser penalty o quoi. Mais quand même min jaadi tir au but, Allah hokki amen ndam aussi. Eyyi, bon, avant tout d'abord mbeɗa waɗa encourager mes joueurs là. Waɗ remercier public o ari en masse waɗa men supporté. Enen mbaɗ remercier aussi, eɗen mbaɗ féliciter équipe Dar Salam o. Donc enen mbiya bonne continuation quoi. Bon, no mbirɗa ni rek, bon, enen fof en njii match o, o waɗi engagement, yimɓe joué. Il y a eu beaucoup de faits de jeu, donc trois penalty e match goto. Mais malheureusement, tir au but, on n'a pas été chanceux. Eyyi, ko noon tan, donc ko mbirum ni rek. Minen essayata wataw fewndira tan min garta. Donc sport ko noon waɗa tan gagné, mais hannde ko Darou Salam gagné. Donc min mbiyaɓe félicitations et bonne continuation. Ko noon tigi également no paɗɗen yeɓde joni joni match ASC Darou Salam, ASC Donnay mo ganduɗa Darou Salam waɗi qualifié pour les phases à venir, pour les étapes à venir. Ko Kahel également kañum jouanno e ASC Dialtaɓe Podor. Donc mais malheureusement ko ASC, heureusement pour Dialtaɓe, malheureusement pour Kahel. Donc ko ASC Dialtaɓe fi Kahel 1 but à 0 ɗo to stade Alassane Wade de Podor. Match également mo ganduɗa ko première participation Kahel, hoɗi yimɓe jejjit en tant que invité, mais ɓe tinimo ɓe jeehi ɓe mbaɗi participé, mais malheureusement ɓe mbaɗama éliminé e premier match de poule mabɓe. Kono mbiruɗen ni joni joni no jeeɓɗen nde match Darou Salam, duttoɗen joni joni to stade Alassane Wade de Podor, jeeɓen match Kahel hakkude mabɓe ASC Dialtaɓe ɗo e chaîne mon Gatamari TV. Ok, bon, assalamu alaikum, wa Ngatamare FM. Donc match o hay problème goto ala hen. Vraiment min ngari comme d'hab no min gardanno ni e kala match quoi. Donc min gardi noon et min joui, peut-être ko ni Allah hoddiri. Eyyi, Allah noon ko kala ko waɗi rek aussi ko noon tan quoi. Eyyi, amin jettiri ɗum Allah kadi aussi komin ɓoynoɓe dañde victoire uji. Donc wadde ummade rek ngara mbaɗa qualifié départemental wona hunde webde quoi. Donc Allah, c'est la première fois kadi aussi kadi min mbaɗi participation amen première fois e département ɗum ɗo quoi, départemental ɗo e Podor quoi, min ngari quoi. Donc alhamdulillahi rabbil alamin, ko yettere Allah no feewi quoi. Ɗum ɗo kadi aussi kadi amin mbiyaɓe kamɓene félicitation quoi, yo victoire o jigɓe quoi, faami. On est venu pour la coupe, c'est ça. On est venu pour la coupe. On a joué un match. C'est le premier match. Et le premier match départemental dafay jafe chaque fois. Noonu la demee quoi. Mais pratiquement Yàlla may nañu si ndam et vraiment je félicite mes gosses quoi. Noonu la. Caggal nde jeeɓɗe match Kahel, joni joni eɗen ɗo ha joni stade Alassane Wade de Podor, ko match deuxième représentante équipe ASC Dental kañum e ASC Funangue Guédé, ko kamɓe aussi joudanno ɗo e stade Alassane Wade de Podor, mais ko ASC Funangue Guédé kamɓe mbaɗi battre ASC Dental mo ganduɗa ko représentant Dioum Dieyno, ɓe piya koye 1 but, ɓe piya également koye tir au but, mais e nder match o ko 0 but partout wonno e nder match o. Mais en jii y a des manquements par rapport e l'ASC Dental no ɓe kewno jour to collège 1 mo Dioum mo ganduɗa to championnat zonal Dioum. E performance mabɓe presque eɗen mbawi wiide ko performance mabɓe to zone championnat zonal mo Dioum kañum waɗi répercuté ɗo par rapport e jeu o. En jii y avait un manque de productivité par rapport au jeu de l'ASC Dental, mais malheureusement ɓe jeehi ɓe piyama tir au but, donc Dental éliminé de la compétition. Donc joni joni yimɓe dutto to stade Alassane Wade jeeɓen match ASC Dental, ASC Funangue Guédé, garten. Agnam, Agnam. Aɗa anndi Saadi ko on calminaama, mbiyetee ko Seydou Diallo, coach legal Funnaange. Saadi problème so wiya gila no wiya ko njum tan, geɗe njum aɗa anndi rabbi ɗi. Saadi on a pris les choses au sérieux. Min mbaɗi ko entraîné normal. Min ƴetti boyji koye dans de très bonnes conditions pour préparer ɗum. Parce que min nganndi match o weeɓata. Match o weeɓata parce que njum jogaani équipe tokoso. Njum kala équipe jolɗon ko équipe mawɗo. Kono saɗa hawre maɓɓe, il faut mbaɗa préparé. On a préparé sur tous les plans. Physiquement, mentalement, boyji ɗi, min pari, min ngaddi boy dans le terrain et on ɓe mbaɗi résultat. Eyyi, ɓe mbaɗi résultat, mais sen ƴeewi premier mi-temps o, kono tolno e 30 minutes walla 25 minutes, kono jogui milieu terrain dental o. Donc ɗon dañi but, hol caɗele mon wonno e attaque o? Eyyi, mais c'est comme ça, parce que parfois, wimami ko ɗum, wimami njum, e wona équipe tokoso jogui. Njum jeeyi ko équipe aji mawɗi. Même sa waɗi ɓe dominé, pour mbaɗa exploité, il faut on teya. Parce que kala nde min mbanno ñaax so terrain o tan, min mbaɗa profité o match tan, min mbawi perdre match o. Ɗum tawi min mbi hay so tawi milieu terrain mbaɗum géré, Saadi hay so dow, hay so dañani but, géré milieu terrain, géré défense, ligne défensive o. Ça, c'est comme ça on a préparé et ça a réussi. Avant tout d'abord, amin mbaɗa remercier supporter uji fof, parce que hannde min njii hannde tampere maɓɓe, gooto fof presque hannde début o, kamin njooɗo ne waɗi amin touché no feewi. Eyi, waɗi amin touché no feewi, parce que njum fof waɗi mobilisé, ari woni derrière, ASC Dental woni derrière kadi njum quoi. Ƴettere Allah no feewi. Eyyi, préparation kam min mbaɗi le maximum. Eyyi, min mbaɗi le maximum, min mbaɗi entraîné, min mbaɗi quand même mbawi. Heddoro noon ko comme mbiyat ma tan, match kam moom ko a jouat tan, sa dañi chance, Allah hokkimama jawra, so Allah hokkanima kadi ganda kadi ko par malchance kadi a wawa hen haydara, ɗum kadi ko golle Allah kadi. Mais ko yettere Allah no feewi, malgré défaite o kadi min machallah min mbaɗi quand même mbawno. Hannde jeewɗo match o fof nani Jolfennaaɓe kam moom hannde tottiri, Njumnaaɓe fof tottiri ko ponno tottirde. Mais mataw ko comme mbiyata tan défaite ari tan ko haydara wawa hen quoi, ko yettere Allah no feewi. Min kadi mbaɗa remercier kadi supporter uji kadi. Eyyi. Donc no paɗen yeɓde match ASC Dental, ASC Funnaange Guédé. Donc kono mbirɗen ni ko ASC Dental, ils sont éliminés de la compétition. Donc jooni jooni kadi yimɓe ndutto, yimɓe ƴeewa ASC Médina également, kamɓe ko zone Njum ɓe mbaɗi représenté, kamɓe également njano finale zonale rawane to Njum. Donc ASC Médina, ASC Lamtoro mo Podor, kamɓe également journo, mais ko ASC Médina tigi kamɓe keɓi pertude oɗo match. Donc ko Lamtoro waɗi battre ASC Médina également 1 but à 0. Donc Médina ko équipe mo ngannduɗaa également ko Njumnaaɓe ene mbanno panno ɗumen yaakaar, ene pawno également yaakaar e ASC Dental, ene mbanno kadi également yaakaar ASC Darou Salam, mais kadi Médina waɗi huunde fof vraiment pour waawde maintenir le match, pour waawde markude, pour fiide oɗo équipe mo Lamtoro. Mais également on rappelle ko Lamtoro kamɓe kadi koye wuro maɓɓe joueur, koye stade maɓɓe joueur. Donc également il y avait également la mo ngannduɗaa ko mobilisation côté Podor kadi ene ɓeydino hokkude doole oɗon ASC mo ASC Lamtoro mo ngannduɗaa le président Mawloudou Fall également ko mbiɗa sikki ñande heen o weltiima parce que oɗon match ko équipe makko zone o kadi également ko équipe makko hawi ASC Médina mo ngannduɗaa waɗen représenté zone de Njum. Donc ɓooyata ko jeeɓen oɗon match jooni jooni yimɓe ngarta ɗo e stade Alassane Wade mo Podor. Bon, mbeɗa wawi tan ko alhamdulillah rabbil alamina. Premier match o min jeeɓi hen seeɗa. Kono kam ko chance wonno, puisque ɓe jeeyi ko série penalty. Mais deuxième match o kam, yimɓe fof ne nganndi arbitre o wona arbitre. Donc o waɗi équipe Njum ha maayi, wonno ko Podor jouat. Aɓe mbaɗi faveur en Podor, aɓe mbaɗa réclamé arbitrage o ɗiɗo, so tawi ene waɗe, yoɓe ngappana men, min mbaɗa match aji men Njum, no mbaɗiri Podor. Parce que Podor naaɓe hannde, onon fof on jeeɓi match o, arbitre o waɗi e men. Onon fof on njii, hay kamɓe fof aɓe mbaɗa lancé un appel. Donc so nata, so département watti, so tawi woni, min ngarata. Donc min mbawa fodde équipe Podor, kadi en faveur de Podor, ɓe mbiya aussi aɓe ƴettan ɗum ɗo Podor. Ɗum tan woni hen. Ko heddi ko, joueur aji men joui match o, presque minen jeeyi match o. Donc ɓe kepti match o e juuɗe men comme ça. Erreur, donc, défensif rek, waji ɓe nani gasi. Kono amin mbawi, alhamdulillah rabbil alamin, hay goto gagnaki. Donc amin mbawi yettude Allah no feewi quoi. Taw nag xam nga match affaire bi du yomb, xam nga équipe bu jëloon bi coupe bi, buy ñëw, gars yi dañ koy xaar. Te xaar boobu ñu koy xaar, il faut ñu ne ñu wane suñu bopp. Il fallait que ñu demee noonu quoi. Loolu moo tax préparation bi ñun amul benn yoon bu ñu, depuis nawetaan bu ñu commencé, ñun suñu liggéey yëpp pour phase départementale yi quoi. Parce que tenant du titre du yomb, bu ñu ñëwee tamit, gars yi dañuy xaar. Il fallait que ñu doxee nii, te équipe bi, c'est pas une petite équipe. Équipe bi door nañ ko, mais équipe bi, il joue très bien, il joue très bien. Bien vrai que am nañu occasion, parce que ñun problème mooy suñu occasion duñ koy dugal, ñun suñu amee occasion duñ koy dugal. Voilà, loolu moom la lees bopp gars yi, parce que loolu la ñuy football ñun. Les occasions là, il faut les marquer en tant qu'attaquant, mais avant bien jouer, il faut marquer. Loolu la quoi. Waaw, mais il fallait ñu gérer, il fallait ñu gérer, parce que déjà ñi xamoon nañu deuxième mi-temps bi dañuy ñëw pour accélérer, il fallait ñu gérer, samp suñu ñaari six taxaw di leen xaar. Loolu il fallait ñu def loolu. Voilà, s'il le faut que, parce que problème bi moom mooy gars yi dañuy yaakaar ne xëy na football dafa yomb, te football du yomb, football calcul la, jeu de dame la, il faut que nga calculer lu bari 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 bari, macha Allah.